أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, en yetti e ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, on du'ano Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko. Haray musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en fof meɗen jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Haray ko adii kon taw miɗo yaafino moƴƴa, hannde haray niɓɓi moƴƴa, ko 21h30 wonno ko haldano. Kono jooni woni ɗo 22h30 ma 40, inchallah. Hari meɗen e darsji goo kadi, inchallah. Haray ko gonɗen yewtude ɗo, inchallahu, hannde, kono waɗirnoɗen noon programme on. Haray ko madakhilu sheytaani, ko dambuɗe ka sheytaane waawata naatirde ɗon, fii haa o waawa henndaade bani Aadama. No woodi dambuɗe buy ka sheytaane rewrata. So o heɓii gootal e ma, haray hannde kadi o annda o heɓii ka o naatirana ma. Haray nde yewtere nde mi wonno yewtude ɗo, inchallahu, on tawoyay nde e deftere wiyeteende Wiqayatul Insan min al Jinni wa Sheytan. E nde deftere ɗo, haray ko wallifii nde deftere ɗo ko Cheikh Aboubakr Jabir Al Jazairi, jannayɗo ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam bil Madinatil Munawwara. Haray o karamokoojo ɗo himo waɗi dambuɗe 17 ka sheytaane waawata naatirande bani Aadama. Sheytaane non hino waawa hoɗude e bani Aadama, sheytaane hino waawa jokkondirde e bani Aadama. Jooni haray dambugal aranal ngal, si ɗa wondi e ngal ɗo, anndu haray mo wowma naatirande ɗon, haa o feetina ma, o mbilɗo ma, haa o majjina ma. Ceernoojo on o wi'i, "Madakhilu sheytan 17." Naatirɗe seytaane ɗen ko ɗe 17. Woni dambugal aranal ngal ko aljahlu, ko majjere. Goɗɗo so woni ko majjuɗo, o anndaa huunde hay e l'islam, seytaane naatanay mo, heɓa feere makko. Fii honɗum o reway Allah hara ko e hoore majjere? Ko ɓe yaata ndaaro ka mbileeɓe ɓen, yo ɓe lasinoyo, si ɓe voyage ko ɓe yaa ɓe ndaaroya ñalaande. Si tawi ɓe hewtii ka maɓɓe naatugol, ɓe naatirta ka dambugal, ko ƴewgol ka hoore hoggo. Si ɓe fokkitoy kadi artugol kadi, ɓe waynotaako. Ma goɗɗo immo Europe ga, yaha haa Lagine hewtoya ton, hara suusata yaade Fuuta. Ɗum ɗo fof ko aljahlu, ko majjere nden waɗi ɗum ɗo. Sinaa ɗum, si tawi ɗa hoolori Allah, haray a hulataa bani Aadama. Ko aljahlu on watta ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni dambugal aranal ngal, haray seytaane dominiima. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden e dambugal ɗiɗaɓal ka seytaane naatiranta goɗɗo ko algadabu, ko tikkugol ngol. Ka goɗɗo seytini wo hannde kadi, haray ko seytaane woni e contrôle de mo hannde kadi. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wo laysa shadidu bi sur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Laataaki ko wiyetee jogiiɗo doole, piyeyɗo kala mo hendi. Ko woni jogiiɗo doole, ko wawɗo contrôle de hoore mum saanga o seytini. Ko on ɓuri jogagol doole. Sa piyey jama on ɗo fop, na an l'islam inni ɗa mari doole. Ko woni marɗo doole, ko wawɗo contrôle de hoore mum so seytini, hara o watta kuugal bonngal. O wolta konngol bonngol ngol o ninsitoyta si seytaane on iwi e makko. Ko ɗum ɗo woni dambugal ɗiɗaɓal ngal ka seytaane naatiranta goɗɗo. Jooni non Allah no mari façon taguuli nayi. O tagi yimɓe ɓen, o tagi jinnaaji ɗin, o tagi malaykaaɓe ɓen, o tagi kay ni, o tagi leɗɗe ɗen, o tagi puɗi ɗin. Ɗiɗo fof ko tagaani. Jooni non o tagi yimɓe ɓen e loope, o tagi malaykaaɓe ɓen e annoora, o tagi jinnaaji ɗin, o tagi ɗum ɗon e yiite jahannama. On saa'i non o tagi leɗɗe ɗen e ko lutti kon fop immorde e ndiyam. Jooni non si tawi a seytini haa gasi, a memi ndiyam ɗam, hannde kadi hay a ɗannini yiite ngen ko woni e maako. Ko ɗum woni dammugal ɗiɗaɓal ngal. Dammugal tammal ngal ka seytaane naatiranta bani Aadama ko hubbu duniya, yiɗugol aduna. Hano yiɗi aduna haa feƴƴiti. Kala ko yewtoton hannde kadi ko fii aduna, fii otooje labaaɗe, fii cuuɗi labaaɗi, fii santeerɓe, fii parcelji, ko ɗum tun woni ko yewtoton. O yewtata fii sahaabaaɓe, o yewtata fii taabi'iina, o yewtata fii annabaaɓe, o yewtata fii laakara, o yewtata fii aljanna, o yewtata fii yiite. Ko yewtoto wo ko fii no wuurirte, o yewtata fii no maayirte. Anndu seytaane naataniima an kadi. Dambugal nayaɓal ngal ko tuulul amal, ko juutingol yela. Yo! Si mi gaynii janngugol ɗo, si Allah jaɓi mi fuɗɗike gollugol, mi darna e suudu, hara ko sifa suudu kaarijo ndu. Si mi gaynii zuugol ballon, mi heɓii ɗo club, ko sifa ɗum ɗo. Mi waɗii o magasin ɗo e o boutique ɗo, si mi marsi ɗo kadi ko ɗum ɗo e ɗum ɗo mi waɗoyta. Min kadi mi ayi ɗo Europe, mi heɓii ɗo contrat ɗo, durée indéterminée. Si mi golli ɗo e nder duuɓi 5, hara mi waawi gayntaade suudu ndun. Mi eto mi heɓa terrain gooto Lambanji, mi heɓa terrain gooto Kaabele. Mi soodoya kadi to, hiɓe waɗde airport on takko honno Maneya to, ɓe waɗde airport on takko, mi annda ko honto Koya to, ɓe ɗawi airport on. Ko ɗiɗo tun woni kay, ko ɗum woni tuulul amal, juutingol yela. Mi naɓi oto hon hikun dogirde ɗa, hun ɗon si kun marsini seeɗa mi yaltina ɗo, mi waɗa station hun ɗa, si ɗum ɗon marsi seeɗa mi waɗa ɗa boutique hun, hara mi heɓi no mi hewtitoroya, hara mi heɓi no mi wuurira. A waɗi ɗi programme ji ɗo fof, a waɗari programme fiya maaye. Tulul amal, an e seytaane woni e gollidude. Oɗo inata joni si Allah jaɓi ɗo e 2018 lannu, hara mi gayni hunjaade Qur'an. O inata ɗo e 2018 lannu, hara mi heɓi hadiseji 10. O inata ɗo e 2018 lannu, hara mi hunjike sira Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. O inata ɗo e 2018 lannu, hara mi wawi wowlugol Arabu. O inata ɗo e 2018 lannu, hara mi heɓi masalaji 20, 30 ka nder diina l'Islam. Oɗo sa landike mo wonɗo addi ɗi programme ɗo fop, hara hay juzo amma o hunjaaki. Ko ɗum woni tulul amal, juɗɗingol yela. Dambugal jowaɓal ngal, al hirsu. Hara hino lerɗi tun hino wuurira. Parugol suudu nun, tentini sonnaɓe ɓen. Salo wingin ko yo labe, chambre on labe. Hara kan, kala complet hino mari paɗe mum, hino mari saaku mum, hino mari tikkahu muɗum, hino mari ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si ɓe fuɗɗike ɓornade, ɓe ɓurnoto leere goto, ma leereji ɗi ko be collection on timma. Sa hewti ga dambugal sonnaɓe, ko fanni o, a sikkayta ko ɗon taw usine o woni hakke paɗe. Sa udditi armoire ji, ko dolle dolle conci. Goɗɗi hara si ɓe ɓornike ɗi ɗo nde wotere, wona hitande, wallahi hara ɓe memi taare ɗi kadi. Ko al hirsu. Ɗiɗo fop noon Allah landitoyto ma fi majji yawmal qiyama goy. Ɗo woni woɓɓe hara ko dolokke goto ɓe jogi, ma complet goto woni ko ɓe jogi. An noon hiɗa mari ɗum noon fop, a okkitirta ɗi hande kadi, a ɓornotako ɗi kadi. A ƴetti haqqe majji on. Bani Adama so ƴetti concol labangol o ɓornike, concol ngol inna, o inna Allah o ƴetti lan o surriri ɓandu makko ndu. So rewiri lan waɗu barke e makko. Si tawi o yeddiri lan Allah, ittu barke e makko. Ko ɗum ɗo woni dambugal jowaɓal ngal e dambule seytaane. Ko ɗum si Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki ka lerɗugol ɗo fi jawdi. Bani Adama no yiɗi jawdi. Si innama ɗo fi sabilillah mo mari 1000 euro, hara o wakkiliki ha ko 5 euro o ittata. Sago makko ko yiɗi ɓeydo wona yiɗi ɗuyto. Ko ɗum si Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wo inna li kulli ummatin fitna. Wo mofte fo mofte no wodi fitna kadi jarribora. Ɓe maaki wa fitnatu ummati al mal. Fitna mofti an ɗen ɗo ko wiyete jawdi. Enen en fitinirama he yiɗugol jawdi mo meno faala jawdi ko euro, euro. Problème ji meɗen ɗin fop e nder Europe ɗo, hakkunde meɗen e sonnaɓe, hakkunde meɗen e ɓiɓɓe ɓen fof ko fi jawdi ndi. Ko imma mbuuɗi ko sonnaɓe woni e gollude ko, ma ɗum imma mbuuɗi ko fayɓe ɓe wona yoɓede ko, ma imma mbuuɗi ko gorko woni e gollude ko, ko ɗuɗo nayo yarɗa, nayo yarɗa. Sonnajo no haɓɓiti ko kanko ɗum, gorko no haɓɓiti kañum kadi ko kanko ɗum kadi. Ko ɗo problème woni e wadde. Ɗum ɗo yaadi hadis mo Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, mofte fof mofte hino mari fitna. Fitna mofte maɓɓe ɗen ko fii ndi jawdi. E hille ndi jawdi, wallahi en fof en maaya e acce ndi ɗo. Ha hande goɗɗo surridaka e jawdi muɗum ndin ka gabru, yo Allah okku en battane moƴƴo. Hara jeega ɓum kun al bukhlu ko nguddan. Joni noon ko heɓuɗa ɗo fof kadi hara ɗa wuddiri ka ittata sadaka kadi fi sabilillah. Si innama ɗo fi sabilillah, ɗa mari 1000 euro ko 5 euro ittata, hara o hakkilike ha o hakkilike, hara ɗum kadi hiɗa ngermito. Goɗɗo innama fi sabilillah, inna ɓe kan ko toragol tun ka yarɗa o ko toragol. Ɓe sonjiri men bayanaji fi toragol, toragol fi sabilillah. Musidɗo julɗo tedduɗo ko Allah daali ka deftere makko, "Wa amma sa'ila fala tanhar." Siko turiɗo arma, wata haɗumo, si ɗamari ko okkoramo, okkormo, samara ko okkoramo, wolamo konngol moƴƴo ɗo yaha. Ɗum woni ka Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hadis, "Fa'tu sa'ila walau atakum rakiba." Okkore on tori ɗon, hay so tawi ari himo waɗɗi. Si goɗɗo gaari ɗo joni BMW wi, ma Mercedes wi molnangi, ma hay so tawi ko Ferrari wal molnanga, ma Rolls Royce wi molnangi o gaari ka yaasi ɗo, o yalti. O ini fi sabilillah. "Man zal lazi yuqridu llaha qardan hasanan." Ko hombo ñawlata Allah ñamande moƴƴere? Ko inni ko Allah wonɗa ñawlde. Si ɗa mari ko waɗanamo waɗu, samara wallahi terto mo haray hande kadi o yaha, kono wowul moƴƴa. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Kala e mon laatiɗo no gomɗini Allah, gomɗini ñalande sakkide, "Falyaqul khayran," yo wowlu ko moƴƴa, "wal yasmut," ma o deƴƴa. Nde Allah kay daali ka goro makko, "Wa qulu linnasi husna," wolane yimɓe ɓen ko moƴƴi. Sa wolanta on ndi ko moƴƴi, haray fankuta yennu goɗɗo. Haray toɓɓere jeɗɗaɓere nden e dambuɗe seytaane, ka seytaane naatiranta bani Adama ko alkibru, ko mawnitinare. Neɗɗo so woni mawnitino tun, yo anndu woni giɗo seytaane. So ƴetti ayaji Qur'an ɗen fof e nder suratuji 114, on yiyata ko halki Iblisa sina sabu hunde wotere, mawnintinare. Ko salino kon sujjangol baaba Adama. Ko ɗum ɗon pet. O yara beere, o wujja, o jeena, o jatta, o fena, o kansa, o waddinira. On yiyata ɗum e hoore Iblisa. Ko Allah inuno kon sujjan oɗo, o inni, "Ana khayrum minhu," wo min miɗo ɓuri mo moƴƴude. "Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin." A tagi o e loope, min a tagi lan e yiite. Miɗo ɓuri mo moƴƴude, ko ɗum pet waddi mo e Allah. Ko ko wiyete al-kibru. Jooni noon si goɗɗo lannima ko honɗum woni mawnintinta, ko batrul haqqi wa khamtun nas. Ko salagol jaɓugol goonga e hoynugol yimɓe ɓen kadi. Mi wowla ɗo jooni goɗɗum hara ko goonga, kono ndaara ina ɓay ko Abdallah wowli, ko ɗo o iwri, ko ɗo o yaari, ko ɗo o fewri. Min miɗo ɓuri o dambe, miɗo ɓuri mo iwdi, mi sali, mi jaɓata. Hara ɓernde ma no inde pellet ko wowli kon ko non woniri. Saloroɗa goonga on sabu ɗum ɗon, a woni neɗɗo mawnintiniɗo. Ɗiɗa ɓum ɗum kadi yawitagol yimɓe ɓe, mo yiɗa o hiɗa yawiti, ko an ɓuri dambe, ko an ɓuri iwdi, ko an ɓuri ɗum ɗo e ɗum ɗo, hay goto na e wowlu hoore ma, ko wiɗa kon ko ɗum laatoto, wondi e sawaba, wonda e sawaba. Anndu a woni neɗɗo mawnintinaaɗo, an ɗo an e Iblisa ko nokku ngotun pilesoyte ɗo yawmal qiyama ka nder yiite jahannama. Jeetati on e dambuɗe sheytan ɗen ko hubbul madhi, ko yiɗugol manteede. Woɓɓe gon to haray ɓe yiɗi manteede, ɗum ko golle Iblisa non. Haray a heɓi ka sheytane naatira nayma, hara ɗa yiɗi manteede, kala ko waɗɗa, ko yo ɗum yime. Si moɓama ka juulirde ko fiya ma yo wowle, si tawi ka saal jeeha ko fiya ma yo wowle, si tawi ka réseau sociaux ji ko fiya ma yo wowle, a yiɗa inde hay e gooto wowle e dow ma. Haray a gayni seytinde, anndu haray a woɗi an kadi hon ɗum neɗɗo mawnintiniɗo. Kala hara ko yiɗuɗa kon fuu, ko fii ma yo mante tun. Si tawi fii ma alaka e manteede, haray tigi tigi on an a seytini hannde kadi. Anndu a udditani sheytane dambugal e dambuɗe makko, an kadi ko ton woni ko naatoyta kon, ka o naatoyi o yawmal qiyama. Si ɗum ɗon feƴƴi, dambugal jeenayaɓal ngal arriya, ko waɗirgol yiingo. Hara golle ma ɗen fuu ko yimɓe ɓe yiyane. Ko be yimɓe ɓe mantama. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno, "Akhwaf ma akhafu alaykum ash-shirkul asghar." Ko mi ɓuri hulande on e mofte hannde fof ko sirko toso kon. Sahabaɓe landi, "Wa ma shirkul ashkar ya Rasulallah?" Ko woni sirko toso kon? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Arriya, ko waɗirgol yiingo." Ka haajuuji, ka dennaboji, ka peeraji, ka fatundeji, ɗiɗo fop kala ko waɗirɗa yiingo, anndu ɗo a mara moƴƴere yeeso Allah yawmal qiyama. Si haaju ni waɗi joni, goɗɗo ara joni mo mari 20 €, o faala joni de ko be o ara o jonna mo, o naɓa mo sera, o gundo mo, ko ɗum ɗon de, fii jooma haaju yo andite moƴƴa, a waɗanno mo ɗiɗo. Ma ɗum siko fatunde kadi ko hiwrondira o, ko hiwrondira. Fodde a yahaari salminama o anda, a arno, haray a weltora hande kadi. Ma ɗum yiingo on kadi woɓɓe heɓi basenji labaɗe ɗen fof ɓe ɓorni kadi o ñande fatunde ma inde boobo, ɗe yarata ka juulirde. Ko nden ñande ɓe hewta foro fara on, ɓe leetinkino kadi, ɓe hewta tun, "Assalamu aleykum," fii yo fappu gite mum ɗen fewtu, ɓe anda kaarijo ari hande kadi. Ɗum ɗo ko yiingo. Yiingo noon kala gollitirɗo yiingo Allah subhanahu wa ta'ala joni toyamo ɗum ɗon yawmal qiyama. Ɗum ɗon kay ko dammugal e dambuɗe ko wiyete kon sheytane. Honno dambuɗe 10 ɓa nga al ujubu ko haawitagol. Yiwgol hoore mum kañum hino ɓuri fof. Yiwgol hoore mum no mari valeur. Qissa gooto Annabi Suleyman alayhi salam, o ɗo o ƴettuno décision, o inni o jemma ɗo hande, mi yahay mi renda e sonnaaɓe 100, sonnaaɓe makko. No de ko Annabi Suleyman alayhi salam. O inni si mi rendi e ɓe moɓɓe, ɓe fop maɓɓe kadi nde ñande ɓe sowoto. Ɓe ɗi ɓe ƴetta e reedu, ɓe wona e reeduɓe. Woɓe fof kadi ɓe jibina e ɓiɓɓe worɓe. Ɓen ɓiɓɓe worɓe ɗon kadi fop woɓe wona e jambaroɓe molanaɓe. Ko tawi ɓe wona e acteur ɓe molanaɓe, waɗa e ɓe jihaade fi sabilillah. O ronki wi'ugol inchallahu. O rendi e maɓɓe sonnaaɓe ɓen 100 fop e nder jemma ɗon. Ɓe fop maɓɓe ko gooto petto sowi. On sowiɗo ɗon kadi o jibini boobo tawi ko feccere ɓiɗɗo kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓay ɓe fillitike o qissa ɗo, ɓe inni wo walaw qala inchallahu, hara o wi'uno si Allah jaɓi, ɓe fop maɓɓe ɓe sowotono, ɓe hara ko ɓiɓɓe worɓe, ɓe jibina ɓiɓɓe ɓen kadi hara hiɓe timmi, ɓe fof ɓe wona kadi jambaroɓe molana, ɓe fof ɓe kadi jihaade fi sabilillah. Sabu ko wi'aari kon inchallahu, Allah sali jaabinande mo ko faala kon. Ko ɗum Allah daalika Qur'an, "Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an taqula illa an yasha Allah." Kala ko wolta inu si Allah jaɓi, si Allah jaɓi, si Allah jaɓi. Allah ini, "Wazkuru rabbaka iza nasit." Janto inde joomum sa yeggidi. Nde andi toyɗa wi, "Si Allah jaɓi, mi waɗay ɗum ɗo. Mi waɗay ɗum ɗo si Allah jaɓi." Kono wota wowlu goɗɗum si wona watta ɗon si Allah jaɓi. Annabi Suleyman, hara o jaɓuno ɗum, hara o wolno ngol konngol ɗo, ɓe fuu maɓɓe ɓe sotono. Hara no wota goɗɗo in, "I, ko honno oɗo jommi rewɓe 100?" Hi, hari on sahi hino dagi. Annabaɓen kamɓe ɓe mara limite, ko enen woni mari limite. Wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe jambuno sonnaaɓe 11 ɓe jombuno. Haray amma enen noon ka on tigi feƴƴi naya, feƴƴi naya ɓo o, haray hannde kadi koye jeeno o woni hannde kadi. Ɗum ɗo ko Annabi Suleyman alayhi salam. Dambugal 11 ɓol ngal, ko honno ko wiyete al jaza'u, wal hala. Ko wiyete kon hulugol e maƴugol. Hara joni kala ko mi fokkite ma, hara hiɗa huli tun. Ta goɗɗo hulu fi arsike mum, ta goɗɗo hulu fi mayde mum, ta hulu fi ko boni, wata hulu fi ko moƴƴi. Fappu ko ala juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala woni. Allah daali, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Kaka kammu ga woni arsike moɗon on e kala kon ko foda ɗon. "Lan yusibana illa ma qad kataballahu lana." Haray musiɗɗo, hay hunde wawama heɓugo sina kon ko Allahu windannoma. Ñande heɓuɗa balɗe 120 ka nder reedu yumma ma, ko nde ñande Allah windi fop muɗum hande kadi, koye hoore ɗum bani Adama woni e yahude. Goto e meɗen noon anda koye hoore honɗum woni ko winda toon. Yo Allah taw haray fof meɗen ko moƴƴi woni ko windanaɗen nder toon. Haray toɓɓere dambugal 12ɓal ngal, wo ko ittiba'ul hawa, ko jokkuɗol mbeleɗe. Hara ko welay ma wo, an ko ɗum woni gonga on. Haray noon andi aljanna on ko huuɓitimo, ko piiji ko bani Adama añi kon. Aljanna on no yiite ngen noon ko huuɓitimo, ko honɗum? Koko mettata bani Adama kon. Kala ko mettata bani Adama on kon, ko ɗum woni ko anturi aljanna on kon. Kala ko welata bani Adama on kon, ko ɗum woni ko antuuri yiite ngen. Kala ko wonɗa e wadde, tawi no wela wonkiki, wattan hakkil moƴƴa, ko ɓuri kon haray moƴƴa na ruhu on. Ko ɗum Allah ini ka Qur'an, "Wa amma man khafa maqama rabbihi." Kala on hulɗo daroyagol yeeso joomi makko. "Wa nahan nafsa anil hawa." O haɗi wonki makko kon e mbeleɗe makki, "fa innal jannata hiyal ma'wa." Ande de aljanna on ko ɗo wonata werde makko. Amma noon si waɗi contraire on, andu ko yiite nge wonoyta werde on tigi, haray jokkugol mbeleɗe, haray tigi ti on ɗum ɗon hino hulɓini moƴƴa moƴƴa noon. Yo Allah dandu en ko dambugal jeyangal kadi e dambuɗe kadi seytaane kadi ɗe natiranta on tigi. 13ɓal ngal kadi ko su'u zanni, ko bonugol jikke, jikkugol goɗɗo hara ko boni. Sa jikka e goɗɗo jikkumo ko boƴƴi, jikka Allah subhanahu wa ta'ala kadi ko moƴƴi kadi. Wa zannu bil mu'minina khayra. Sa yi tun julɗo, haray ko a jikkumo ko moƴƴi kon kadi, haray wona ya jikkumo ko boɗi. Toujours kadi tañƴino yurmede Allah nden kadi, wata taƴo e yurmede Allah nden. 14 e dambuɗe ɗen, wo ko ihtiqarul muslimina, ko yawitagol julɓe ɓen kadi. Mo yiwɗa wo hiɗa yawiti. Si tawi ka bange gandal, hiɗa ɓuri fof. Si tawi ka bange jawdi, hiɗa ɓuri fof an. Si tawi ka bange damme, mo yiwɗa wo hiɗa ɓuri. Si tawi ko laamuji ɗin, kala mo yiwɗa an anda goɗɗum, ko andi goɗɗum wo ko an. Ko ɗum woni ihtiqarul muslimin. Ɗum ɗon noon haray hulɓini moƴƴa moƴƴa noon, sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki e hadis hulɓini o ɓeyni hon noon, "Bi hasbi imri'in min ash-sharri." Yoni neɗɗanke immorde e bone, an yahqira akhahul muslim, nde o hoynata, o yawito, o imiliya, o jaasina musidɗo makko julɗo. Ala bakkatu mawnuɗo, ɓaawo shirku billahi e ɗiya jeɗɗi ɗi annduɗen, wa hoynugol julɗo musidɗo makko, hoyniramo konngol, ma hoyniramo kuugal, ma hoyniramo waɗugol action hu, tawata kunɗo pellete wawa mo jaasingol, hersingol mo hakkunde jomɓe. No woodi karamokojo gooto, karamokojo mawɗo e karamokoɓe ahlu sunna wal jamaa. Ñande go himo jooɗoɗi e taalibaɓe makko. Taalibajo makko non ari yeeso makko. Ka woni yeeso makko ɗon, fuytere non fuuti taalibajo makko on, o fuyti yeeso jannganakuɓe. Tawi non jannganakujo on hakke ko ɗum hersinimo, o hersi wata taw hara karamoko makko nani ɗum. Karamoko makko nden ñande, ila nden ñande, karamokojo on watti hoore makko paho. Haa nde o taalibajo ɗo faatino, si tawi hande kadi non o watti hoore makko nanowo. Watti hande kadi, kala nodduɗo karamokojo on, si noddimo o fanka ɓure. Ko sa noddin, "Karamoko en!" Ɓe na? Ɓe faaminkino hari ɓe nanaari. Fii montangol oya hersa makko kam, wata oya andu jaka ɓe nani ko o itti hendu ko yeeso maɓɓe. Ko ni ɓe wuuriri ɓuri duuɓi 10 e fillayeeji ɗin, ko nde oya feƴƴinno hande kadi non ɓe filliti non issa o. Mi yenni wo mi waɗiraari ɗum ɗo, fii mi alaa nande ko wonɗo e wolde ko. Ko mi waɗiri ɗum ɗo ko fii surrugol musiɗɗo am julɗo on. Fii yo no Nelaaɗo maaki sa surri musiɗɗo ma julɗo, Allah surrete aduna o surroya ma laakara. No won non woɓɓe ɓe hendotoɓe gundo julɗo, sakita ɗum haa ka Facebook ma bugo pejje ɗin fof. "Man satara musliman", kala surruɗo julɗo, "satarahu Allahu fi dunya wal akhira." Allah surray mo aduna, surroya mo laakara kadi, yaafo mo kadi haa o okka mo aljanna. Kono ɗum sikkuɗen on julɗo, yahayɗo tefa, anda alhaalijo musiɗɗo makko julɗo, o yilto o sakita ɗiɗo. Oɗo kon ɗum innoyta Allah yawmal qiyama. Haray koye wattan hakkille ɗum moƴƴa moƴƴa non, ɗum no tawa e ko naadoyta ko yimɓe ɓe yiite yawmal qiyama. Haray toɓɓere 15ɓere nden ko honɗum? Ihtiqaru zunub, ko yawitagol bakkatuji ɗin. Goɗɗo yiyayɗo waɗa bakkatu, hara mo andi pellete ko bakkatu, kono hara mo minimise koye ɗon, mo inni, "A, kungo toso kunni, mo yawito kun ɗon." Haray ko koye bakkatu e toso koye ɗon ukkoyta mo yiite jahannama. Ɓe inni honɗum karamokoɓe ɓen, wo la saghirata ma al israri, wala kabirata ma al istighfar. Bakkatu hun toso kun ala dey wondude e deppitagol e hoore makkum. Wo bakkatu wi njani kadi ala wondude e insinagol. Ko ngi mawni yo, ko ngi mawni. Sa insi a tuubinike a rutti ka Allah ka subhanahu wa ta'ala, Allah on yaafotomo. Kono bakkatu ngo ko kun fanɗi o, kun fanɗi. Sa yawitike kun, a jooɗike e hoore makkum ɗo, ñande ɓe ko kun watta, ñande ɓe ko kun watta, ñeɓata ñande go hara kun ɗuuɗi. Wandi ɓe ni ko toɓɓere, toɓɓere, sintere, sintere hebbinta maayo. Ñande go tawa hande kadi heewi, hande kadi yoni ko luttinoye ma yiite jahannam. Amma ko ɗi mawni o, ko ɗi mawni. Hay so tawi ko halkayɗi ɗi jeeɗiɗi, ñande go en yewta e fi majji, inchallah. Hay so ko ɗin ɗon wonɗa wadde, kono sa insini ka tuubi ka Allah, Allah on haray ko yaafotoɗo ma. Haray non o no ihtiqaru zunubu ɗo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, wo inna rajula, wo tabitino gorko, la yuhramu rizqa. Allah no privatise mo, no salorano mo arsike, honno bi zambi yusibu, sabu bakkatu mo faggiti. Hara arsike wi molana ngi no sutnuma, ngi Allah subhanahu wa ta'ala falnuma jonnugo. Faggitoɗa bakkatu tosokum ma, bakkatu njano ma, wattanta hakkille muɗum, Allah salorano ma on arsike ma ɗon, sabu on bakkatu mo waɗuɗa kadi. Allah kay no salora arsiki goɗɗo kay ko tippinayno e ɓeygure makko, sabu bakkatu mo faggiti kadi e hoore ɓeygure makko, haray watta en ɗum ɗon. Haray toɓɓere 16ɓere nden, ado sakkitoro nden, ko honɗum? Ko al amnu min makrillah. Ko hooragol kadi e pehe Allah ɗen. Ya ha an fellita wondema hande ma tigi tigi on ɓayɗa juuluɗe, ɗa jannguɗe, ɗa horuɗe, ɗa waajaade. Ko hono woni lamɓe ɓen, ko hono woni lasli ɓen. An kan a felliti hande kadi a naatay aljanna. Sa hewti o alhaali ɗo, andu seytaane cuɗanima hande kadi a tawama e yimɓe yiite. Goɗɗo haala fellitugol. Goɗɗo hino weeta bimbi hara ko julɗo, nde kiikiɗe no hewta hara wonti keefeero. Goɗɗo no wona kiikiɗe ko keefeero, nde weeta bimbi hara wonti julɗo. Fof hino wawa yiltondirde. Ɗa wawa wonde kadi kiikiɗe ko a julɗo, nde no weeta hara wonti keefeero. Goɗɗo fodde o maayaari, wo taw taƴo hay e nokku e muɗum. Ko wonti toroto ko yo Allah okku en ko wiyete kon battane moƴƴo. Mi toriki Allah yo Allah okku en fof meɗen battane moƴƴo. Haray fewndo Bani Israila, fewndo Annabi Musa, goɗɗo go wonno hari ko rewowo Allah moƴƴa non. Goɗɗo go kadi o woni tawi ko yeddowo Allah moƴƴa non. Golle makko fof ko golle keferanka, ko waɗugol bakkatuji tun. O rewowo Allah ɗa non o ari o tawi mo inni, "Ayi an, an ko yiite natoyta, an Allah yafotako ma few." Ngol konngol ɗon ngol satti Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nolli Jibril yo aru yeeto Musa, yo landi o ko fii honɗum o mawnintinto e hoore Allah subhanahu wa ta'ala, fii kanko mo wadde ko moƴƴi o inna oɗa kan Allah yafotako mo. Anna Musa landi oɗo. On sa Allah nolli Jibril yo yeeto Musa, yeeto o rewowo Allah, yo inna o Allah bonni golle ma ɗen an rewowo on, o yaafike oɗa bakkatuji makko ɗin, o okki on aljanna, an o naɓete yiite jahannama. Fii honno? Sabu ko ƴetti décision kon e hoore Allah subhanahu wa ta'ala, tanki goɗɗo ko wone wadde boneji o, boneji ko ɗi mawni o, ko ɗi mawni, ko ɗi ɗuuɗi o, ko ɗi ɗuuɗi, ko ya torano mo Allah, yo Allah on fewnu mo, wona ya huɗu mo, wona ya añu mo, wona ya wikko mo, ko ya ɓannito mo. Sa ɓannitaari mo, haray ko hombo ɓannitata? Ko moƴƴuɓe ɓen haanɗen pooɗude ɓanna, ka ko bomɓe ɓen? Ko bomɓe ɓen haanɗen pooɗde ɓanna e meɗen fii no ɓe daɗira. Moƴƴuɓe ɓen, alhamdulillah, Allah on fewni ɓen ɗon. Hay kefere no sella ka du'anoɗa mo, toronoɗa mo Allah, yo Allah on fewnu mo fodde o maayaani. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe torani no Sayyidina Umar, ɓe torani kadi Abu Jahal. Ɓe inni, "Allahumma a'izza al-islam bi ahdi al-umarain." Allah, mi torike ma tiiɗinir o l'islam sabu goto Umaru ɓen ɗo ɗiɗo. On sabi fof ko ɓe heferɓe. Allah jaabini du'a on e hoore Sayyidina Umar, o naadi gal islam, l'islam kadi heɓi doole. Sa yi goɗɗo hino yara beere, hino jeena, hino wujja, hino jatta, hino fena, kala boneji ko woni e wadde kon fop, yewtir mo doyi, ɓannitamo, toroɗa Allah kadi yo Allah on fewnu mo. Hino wawno hara an kadi ko an wonno place makko on. Si tawi noon an Allah ittima ɗon, addima ka moƴƴi ɗon, oɗa na ya wikko mo. Sa wikkike goɗɗo haray ala a wata mo ɓannitude. Sa yi kadi debbo o taara, himo ɓorni piiji fop, haray na ya añu mo. Ko ya ɓannu mo, yewtiramo doyi, bandirawo tedduɗo, ɗum ɗo sa wuuri e hoore ɗum ɗo moƴƴa, l'islam on jaɓirani. Haray eto taara taw. Na inni mo yo waɗu jilbabu taw. Eto taara, o taara. Eto kadi pantalonji ɗi wattoto ɗa ɗin hara na faɗuɗi ha. So wi ka faɗi hara ɗi yaaji seeɗa. Eto kay conci ɗin ɗi timma seeɗa. Ko non wonɗo yarude goy, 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 goy. Ha ñande go haray tigi tigi on o faami. Joni on ɗo qissa ko feƴƴi hakku hoore am min e goɗɗo. Mi yewno ɗo jannugol ɗo goɗɗo telen Fuuta. Tawi ɗi o ɓornoto ɗin o wara, a wata ɓantade tigi tigi on ndaram. Kono tawi himo yiɗi janngol ngol, hakkille ɗen no weli. Min janngiri ɗon doy doy ko fiina o, o waawa, ko fiina o, o waawa, ko fiina o, o waawa. Yehoy ha ñande goo min hewtoy ɗon hadis, ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo haray sonnaajo so waɗi piiji nayi, kal jannaaji ɗin fop ko kala ngal o faala o naatiroyta. So juuli waktuuji makko ɗin joyi, tawi sonnaajo no timmini, tinni ɗon, o hoori lewru suumaye ndun. Tammun ɗum kadi so doftike moodi makko, naya ɓun ɗum o buuma ɓandu makko ndun. Ɓay min janngi ɗiɗo, min hewti ka buumugol ɓandu makko ndun fof, on sa yo darti. O inni, "Ustaz, fi honno ɗum ɗo fop on yeetanooki lan ɗum fop hino no mi woni e arde ɗo?" Min hari ko mi yeetoma ɗum ɗo fof, hari mi faala yen yaaro doy doy, haa yiyana hoore ma, hara ko ɓernde ma nde woni ko ƴetti, jaɓanɗa hoore ma, yiwɗa ka bindi, hara na mi woni ko force ma. Ila nden ñande haa ka woni ɗo ni, ka mi woni e wadde nde yewtere ɗo ni, goɗɗo yiyaari sukunu makko, yiyaari hay huunde e ɓandu makko non. Fi honno ko ɓernde nden jaɓi, o janngo haa o yi iman on jonni mo, o heɓi iman on ka ɓernde makko, o ƴettani hoore makko, o doolaaka, o forsaaka. Haray kadi l'islam on kadi ko ni. Oya kadi arnoɗo ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on ɗon tawi hiɓe wallini gelooɗi 100. Ɓe inni kala adduɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, foti hiɓe wuuri, foti hiɓe maayi. Kala warɗo Nelaaɗo mari gelooɗi 100. Gelooɗi 100 ɗum non ko sansineeji 500 fewndo ɗo. O ari non o tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no yowi kaafa maɓɓe kan e hoore leggal, Nelaaɗo no waali ka ley leggal. O molti haa o hewti, o ƴetti kaafa kan. O ƴetti kaafa kan, o tuggi ka ka daande Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O inni Muhammad, Nelaaɗo fini, ɓanti tawi hino keefeero on, hino kaafa kan e juuɗe makko kadi. Fuu non faala kadi wargol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fii heɓugol ɗum ɗo. Keefeero on inni Nelaaɗo, "Muhammad, ko mbo wawma dandude ɗo hara mi waraani ma?" Nelaaɗo maaki, "Allah, ko Allah." Ka Nelaaɗo wolno ɗon nde Allah, o diwni. O diwni ɗon, o ronki wawgol jogagol kaafa kan, haa kaafa kan yani. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hocci kaafa kan immi. Ɓe ƴetti ka, ɓe tuggani mo, kanko kadi ka o tuggannooɓe ɗon. Ɓe inni, "An kadi ko hombo wawma dandude ɗo e juuɗe an hara mi waraari ma?" On sa keefeero on inni, "Ko an Muhammad." On sa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni, "Yahu, mi yaafike ma." O hucciti, o yehi. O yehi haa o muutoyi. O inni, "Ko honno ko kaafa iwri ka junngo an ɗo yani? Mi waraari Muhammad o, mi heɓa ɗi gelooji 100." O kalkili ɗum ɗon haa o ronki o heɓi o réponse. O inni, "Ko honno Muhammad ga anndirta pellet miɗo faalaa mo warde? O hendo ko kaafa, o ronka la warde, o yaafoo la." O kalkili haa o ronki heɓugol réponse. O inni, "O ɗo, pellet o ɗo ko o ɗo wiyetee Muhammad, o ko Nelaaɗo Allah ni." On saa'i o tourni, o ari haa o tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o inni, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah." Mi seedike alaa reweteeɗo si wonaa Allah, an kadi ko a Nelaaɗo Allah. Fii honɗum o forsaaka, o ƴettiri iman on. Haray ko ƴettiri iman on sabu gomɗinal ngal, sabu ko o yii kon, o jaɓi kon kadi. Haray ɗum ɗo ko en wattan hakkille ɗum ɗo moƴƴa. Haray bani Adama fuu bani Adama, ta yawito bakkatuuji ɗin, wata kadi o taƴo kadi yurmeende Allah nden kadi. Haray toɓɓere sakkitiire nden, 17ɓe en ko honɗum? Alqanutu min rahmatillahi, ko taƴagol yurmeende Allah nden. Woɓɓe waɗay bakkatuuji haa seytaane ara sowinsina ma, o ina jooni non ɓay a waɗi ɗum ɗo, ngi bakkatuuji mawnu ngi ɗo jooni. Hannde kadi a gayni perdugol. Hannde kadi continue ɗum ɗo. Laa, ta on tigi waɗu ɗum. Si a jeenu, tuuburotoɗaa ka Allah. Hay si a jeeni haa heɓi ɓiɓɓe 10 e nder jenaaji ɗin, tuuburotoɗaa ka Allah. Wano jooni enen wonɓe leyɗe Porto gaaɓe, mi yewtira wano ɗo. A yi'a ɗo woɓɓe hara ɓe jombindiri e Porto, jeenooji waɗi, ɓiɓɓe fattu heɓike e muɗum. Dambugal tuubuubuyee ngal hino udditani ma, tuuburotoɗaa ka Allah. Ko an ɓuri Allah haa ton jinde déjà taw e di ɓeeɗa taw. Allah no faalama ka nder l'islam. Woodi e sahaabaaɓe, hara ko sahaabaaɓe ƴettunooɓe ɓiɓɓe muɗum reedu, jasi ngayka, iri, tawata ɓiɓɓe ɓen hiɓe wuuri. Ɓen ɓe tuubi, ɓe rutti ka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jaɓani e tuubuubuyee. Est-ce que an bakkaatu ko waɗɗaa kon hewti wano ɗo? Wallahi hewtar ɗo. Woodi gooto warnooɗo wonkiiji 99. O sammi, o timminiroyi ɗum ɗon karamokoojo kadi, woni wonkiiji 100. Warɗo wonkiiji 100, o tuubi, o ruttike ka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah on jaɓani mo tuubuubuyee. Est-ce que an fii an a jeenidi ɗo e Porto, a heɓi ɗo ɓikku ngootum fii no heɓira kaydi? Est-ce que ɗum ɗon dammugal tuubuubuyee ngal sokanike ma? Ngal sokaaki. Ngal udditi, tuuburotoɗaa ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Warnoo ɗon Sayyidina Hamza, bappa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hamza, mo Nelaaɗo maako no wo ko Asadullah, wo ko piyoori ndin, piyoori Allah ndin no. Hakke ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko bappa mum, ɓe mantorayno Sayyidina Hamza. O woni sabu gereeji buy Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe fooli. Oɗo ko sahindinaaɗo Ghazwatu Uhud. Oɗo warnooɗo mon wi'etee ɗon honno Wahshi. Oɗo o tuubuno, o rutti, o rewti ka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jaɓani mo tuubuubuyee. An kadi sa ari ɗo a ukkike e piiji, yeeyugol condi, yeeyugol piiji bonɗi, yommindirgol e Porto, jeenugol, yarugol beere, falsifiigol kaydiiji ɗo, landoyagol sukkar ɗo, penaadeeji ɗo, kala ko waɗɗa ɗon fof e trafic ji ɗo fof, ɗum ɗon fof ko harmi non. Tuuburotoɗaa ka Allah subhanahu wa ta'ala, hara taɓaaki yurmeende makko nden, alaa taƴotooɗo yurmeende Allah nden, sinaa ɓe yimɓe heeferɓe tooñooɓe. Yo Allah dandu en, en taweede e ɓee ɗo. Haray ko ɗee dambuɗe 17 ɗo, ko ɗee ɗo woni dambuɗe seytaane. Ko seytaane naatiranta bani Aadama haa o ukkoya mo hannde kadi. Yo Allahu on dandu en ɗee dambuɗe ɗo foppo. Inchallahu, si tawi gongal no e meɗen, yo Allah yaltin en e maggal. Kala julɗo ka aani e aduna o, yo Allah on antin mo. Kala ka julɗo nawni ma nawnira, yo Allah ndikkin mo, ndikkinana mo. Marɓe ɓen foppo, subhanahu wa ta'ala, yo Allah on ɓeydan ɓe, jogaaki ɓe, yo Allah on okkor ɓe. Yo Allah okkor en gandal e faami e miijo moƴƴo. Yo Allah wurnu en ko en julɓe, yo Allah ƴettitu en hara ko en gomɗinɓe. Yo Allah wurnu en fodde ngurndan no moƴƴani en, yo Allah ƴettitu en ñande tawata ko laakara woni ko moƴƴani en. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en battane moƴƴo, yo Allah okku en battane moƴƴo, yo Allah okku en battane moƴƴo. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.